bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. Yewtere men yewtere ɓeeyo yewtere ɓeega yewtere wiyetende gande ɓaleɓe walla gande men enen ɓaleɓe arti taw koye mbadi kuɓtodinde taw eɗen bismi mbo bisminoɗen nde tawno eɗen mbiyo nagge wawa wiide ladde albarke nde tawno ñande foof ko hen dawata. On woni o mo ganduɗa ko ceerno Amadou Gangue. En gari ɗo e nokku makko kanko arnoɗo nokku men hande ko enen gari ɗo nokku makko West Foire mo ganduɗa jiɗɗo hebdemo ene wawi wadde 77 418 68 81 malla mbaɗa 77 553 13 40 ko on woni o mo ganduɗa ko ceerno Amadou Gangue gando joɗɗo gandal en mbatta so wona tottudembo o salmodira e yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV ko joni joni wona to caggal to mi wi ɓe mbi ko jinneji ɓe mbi ala ko goɗɗum e goɗɗum kono ko wawɓe gollal mumen keedi caggal men. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe fulɓe on calminama moni foof indema e yettodema ɗo gonɗa ɗo gondirɗa yo jaam Allah kisal won ema en mbi salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bisimilla moon inchallah. ceerno Amadou ina teska e konngol ngol ganduɗa ina mantini hewani yiyeede. ceerno Amadou ko duwiɗo duwaw o jaaba walla ko hono ɗum sifri wiidembo kanko so tawi neɗɗo arata e makko haaju makko jograni fewde wota Allah addumbo ɗum hono sifri. alhamdulillahi rabbil alamin ko bange ñaagonde yaari noon nde wonɗon e garowo e ma no heɓirini no arde ma siko bange ngalu siko bange temps fof koko seeri al waktu ka sayfi illam takto o qata'ak temps koko seeri ande kadi temps mo ƴettata waɗa jooɗo aɗa huccita e golle makko ɓuri tan saɗa huccodira e neɗɗo gollodirde e makko ñaago allahu subhanahu wa taala nde o seggananma nde o siwananma ɓen arawe ma mo ganduɗa hoorema kala mbo Allah addi e ma Allah humto haaju makko ɗum takata mbiɗen mbiya kala mo ganduɗa hoorema sohla makko narani fajade e amen on yota Allah waddu min e bangi oɗo liggey momin liggotta ko ɗum tagi mbiɗen ñaago on duwa ɗum kadi min tawno jinnaɓe amen ina ɗum mbaɗa ɗum kadi min tawi seerede amen ina ɗum ñaago mo ganduɗa ɗum tagi noon mbiɗen jetta Allah min dewino ɗo hewɓe noddi min ɓe donki hebde min saabu ɗum kam toujours komi kal ɗum hebde nde na saɗɗi kono numéro ji ɗi fof ɗi mbaɗi WhatsApp sa woppi vocal hay siko lebbi tati nayyi ma medma tontade kadduma ɗum noon takata mbiɗa ɗum ñaago Allah ɓe donkumi hebbe tan ɓe gandu kadi Allah innani kadi liggey hakkudam e mabɓe Allah kadi muyani kadi jaabugo hakkude amen ñande fof min kebdi liggodiro min jettaten Allah min ganda affaire o ina fuɗɗa yontude ko ɗum takata mbiɗen ñaago on ɗon gueɗel gongel ngel ko wiyete ko ceernagu ko neɗɗo wona Allah ko Allah waɗata no welir ɗum yarata no welir ɗum kala mo ganduɗa hoorema min gollodirino e nder Pindi TV e ko wona Pindi TV sohla mbo adduno e amen no ronki humtade walla suwa humtade yo noddin min ɗiɗo numéro ji mamin kibbito e liggey makko inchallahu taala min ballodira e makko min namnaki mbo kadi hay mbuɗu te inchallah kamɓe ɓe ɗum gande amen eyyi ɗum kadi mbiɗen hen jetta waɗi hen ɓe ganduɗa hoorema kadi mbiɗen puɗɗi liggey suwa yettade alhamdulillah ɓen foof min tongiti kala hen jiɗɗo yo noddin min albabul maftuh kala hen jiɗɗo yo noddit ko gando labɗo gandal kadi noon ko nonɗuɗo joni joni o mbatten ko dogue dogue en jawtat nde tawno ko noon liggey won wiyoɓe no woodi won wiyoɓe wodani kono kadi won ɓe ganduɗa ina jiiɗi dandade e bone liggey ɗon sifa mum so tawi ceerno Amadou ina golla e ko fewti ko liggey. eyyi ko wiyete liggey woni liggede neɗɗo liggaɗo woni dabraɗo ha ronki gueɗe mum darti société ji mum darti alhaali makko fof dari walla ñifi onum ɗon kala biɗo wodani kam ala famde diine saabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko ɓuuri kala windere ɓuuri kala neɗɗo te kanko tan Allah wi wallahu ya'simuka minan nasi min mi renima e yimɓe he te kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tarikh jangguini o liggama ha o jooɗi ko yaata e balɗe 11 haydara o wawa wadde
ha Allah jippine makko cimoji ɗiɗi mo awwazatayni falaka e nasi Allah sernima e on alhaali nelaɗo sallallahu alih w sallam jooɗima yawmul juma ina waɗa khutba yitere bonde dali e makko dabare ngare e makko o ronki darade ha o jooɗi ɗum addi khutba so woni awwal sani neɗɗo no hen jooɗo saabu o ronki nde o jotti noon ɗum taki Allah jippini hen on aya in yakadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lamma sami'u l-zikra wa yaquluna innahu la majnunun e ha aya o yetti ɗum ko sababu nelaɗo kadi waɗano ɗum nden noon liggey en kam fulɓe en so mbiɗo en liggey ala kam en mbawmo wi'e saabu ina woodi liggiɗo nelaɗo noon accata hay goto kono noon kala ko jiiɗa kullu da un dawa un nelaɗo sallah sallam kala ñawno waɗi sababu no safrirte inchallah ma en gar hen so Allah inchallah ma en gar hen en paami ko wiyete ko liggey kala jiɗɗo rentade hen jiɗɗo dandade hen ceerno Amadou Gangue ina waɗa ɗum ko wiyete ko yitere ɓe mbiya ko yitere naggam jaggi ɗum ɓe mbiya ko kunduɗe ɓe mbiya ko naggam e naggam ina heewi sifaji no cifori on fannuni beela so tawi ceerno men no dillo hen e yitere kam ko hunde musde hunde mettude dat sattude dadde o jamanu wodi wiyoɓe ma somi lootima ɗum ɗo mi waɗima ɗum ɗo a serti neɗɗo wontama wat catu a wonta añede ala mi yiyat ala saabu neɗɗo so tawi ngaalu makko ina ɓeydo daraja makko ina ɓeydo forcément yitere tego e makko ma hunde ko haale makko cosaan men noon mawɓe wonno mbaɗatno hitande so foti ndendina ɓesgu mum wodda ko looti ɗum e nden hitande neɗɗo wawa lorde ɗum e banggue yitere walla par lebbi jeegom fof ndendina ɓesgu mum saabu salliga sa ina yiɗa sa salligima so waktu foti hay sombo moƴƴi ya hessitino nden noon duwa kadi ko noon koko hessitinte yitere noon ko hunde hulɓinine hunde kadi wonde mi yima noon nane e khutba nelaɗo sallah sallam ko yitere e sahaba goto addama e nelaɗo sallah sallam ina faɗɗi ɓe mbi nelaɗo laari wi oɗo de ko jaggaɗo banggue yitere hol dewɗo ɗo laarɗombo ɓe mbi ko kaari o wi yo adde on adda o wi mbo salligo o salligi ha paari o ƴettiɗam ndiyam ɗon o jurtiɗam waaji o lootimo hen on faɗɗiti banggue sa ƴeewi yonenti Yallah Yaqub nde o nelata ɓiɓɓe makko ɓe Misra ko winoɓe ya bunayya la ya baniya la tadkhulu min babin wahidatin wadkhulu abwabin mutafarriqatin onon ɓiɓɓam so on jeehi wota naatire Misra damal gotal naatire ɗum e damuɗe certuɗe damuɗe gandana certi waɗoɓe tafsir noon ulamaɓe ɓurɓe anduɓe mbi ko takno Yaquba wi noon ɓiɓɓe makko ɓe ko joom en jimmuji joom en hayba saabu yota jejjiten yonti Yallah Yusufa ko hen jeeno ɓe kuuli wota yitere dalɓe walla kunuɗe dalɓe taki Yaqub wiɓe son jeehi wota naatire damal gotal naatire damuɗe certuɗe ndir danduɗe ɓe yitere noon kala biɗo ala a yitaraka hunduko kadi kala biɗo ala ɗum dawanima kono noon kala hen ko jiiɗa hoorema ina waɗi no ganduɗa hoorema ina safrire fulɓe ne cafrira ɗum leɗɗe no kewɗe ɗe ganduɗa hoorema so jomum urima walla so ɓuftima wadde e yoga e ayeji alquran heewani ko loranma e banggue yitere kono noon koko hesɗitinte kadi inchallah Allah jarama ceerno Gando joɗɗo gandal jawtanten joni eɗen keddira namne tati kono gadotoɗen ko goragu ɓe mbima ko leɗɗe min jarata kono an ko ma ko a fiɓanat neɗɗo daw ko satti yiidi kono noon gandal woɗɗani wirni e goragu kam no mbiyanmini tan toujours ne heewi hande ñabbuli tampinɗi yimɓe ɗum ko hen jeeya sababu ko rokkirta ɗum noon émoride ne hen bokki dokusiti ne hen bokki e kadi fijirde hewde ne hen bokki rab kadi ina hen bokki kono minen min gollirta hen ne heewi bangeji ɗi min janggi gila e bangge leɗɗe bangge ayeji alquran bangge gueɗe goɗɗe kono min ɓuuri yarude hen ko piɓi nde onno pullo ma en gaare jati ko jati so min gandi inde ma min gandi inde nene ma min gandi duuɓi mba nde wonno neɗɗo o sa wiyama Amadou hol foti no Amadou woni e dow leydi ko mbawɗa nafirde Amadou o ko ganda hoodere Amadou ganda rawhan Amadou ganda khuddam Amadou ganda rabu rawhan Amadou e holɗo malaikaji ketti Amadou ko ɗon mbawɗa nafde on Amadou kono so tawi ko inde tan mbaɗɗa sukkandi koye Amadou ma lelde fajde ɗum taki hewɓe nan jiila e neɗɗo ha tampa saabu kala mbo anda hoodere neɗɗo anda rawhan neɗɗo anda khuddam neɗɗo on ligganade mo ha ma ɗe sattude ɗum taki min liggoto hen ko piɓol somin gandi inde ma inde yumma e duuɓi ma bisimillahi salal Muhammad wa alal Muhammad bisimillahi gorko arrahmani gorko arrahimi gorko kajar gorko kama gorko jatongol no juuti mbaɗa pible jeeɗiɗi totta neɗɗo haɓɓo e ndunko mum inchallah so haɓɓitaki saami e leydi o meeɗa sirto e gorago so Allah jaaɓi
so haɓɓitaaki saamen leydi o sertata e ngoraago kono jawtaten jooni koye ko wiyete ko nooɓo debbo yiɗo gorko walla gorko yiɗo debbo. Bisimillah, ɗum fof ko liggey amen kono miɗo yiɗi kadi ngaren e ko abbiti e wallu ndenka e wallu bayre. Ne waɗi geɗe liggortoɗe ndenka anana fulɓe ne mbiya caski te oɗo jamano ɗen tolniɗo nafora caski dari tigi. So ndungu no toɓa so ndungu toɓi a metta ya e ladde ha jiya caski eki wilti caski wiltata ko ceeɗu. Oɗo noon kala liggotoɗo banggue ndenka ko o jamano ɗo mbawɗa hebde e caski ko jiɗɗa ko. Sa heeɓi caski ki fulɓe ne mbiyanno ya e jinde ɗo jinde woni gasa ha keɓa leydi woɗeri ndi ina wadde kadi e sambunde ɗon potaten ne waɗi gueɗe goɗɗe gollira ɗum mocca ɗum sonno condi koko moccete e inde neɗɗo hewɓe nokkat condi tan mbaɗa kono condi koko jatete e inde neɗɗo he mooña totta neɗɗo o sambunde on gandi kala o memi ɗum hofoto caski kam ƴeŋorta ko noon jinne kala ko yeehi toon koko nafata ni kala memɗoma inchallahu taala o tawetake maw hofono sambunde maw ñanno caski maw wattino o wona mbaligo o wonta nafde hay goto ɗum ɗon ko banggue ndenka ina waɗi kadi ndenka ka liggorten kadi e abbite aye waradallahu alladina kafaru bi gaydihim on aye kadi ne waɗi ko liggorten mo condi kadi jaadori e leɗɗe goɗɗe ɗe ganduɗa jarani innude ɗum kadi waddete ko kaaƴe jomum so tawi yiɗi añi dafrudema kala dafruɗoma an andi guettata no mbatta kaaƴe ɗe sa wulni kaaƴe ɗe a weddima kala ligguiɗoma weddude comci ma sa fewni kaaƴe no mbaɗirta a rufi ndiyam ɓuɓɗam kala ligguiɗoma serta e ñaw kono waddete koye leydi hôpital sa waɗi kaaƴe ɗe a paari no poɗɗa waɗiren a waddi hen ndiyam gulɗam a asiya ubbi kala mo liggima hototo nder leydi ɗum ɗon fof ko wallu ndenka ka ganduɗa hoorema mbiɗen golliraka so ɗawi kadi ko wallu udditare jolfo ɓurɓe yaadude ceɗɓe mbiyata en bayre bukki woni ɓayre bukki tan kono noon waɗi ɓayre wonde nde ganduɗa hoorema wona ɓayre bukki en gandi ko mbiyeten ko doñorgal ƴettata ɗo joni lomba e o couleur danejo wahlo ƴetta o couleur mbaɗa ɗum ɗa ƴetta o melo mbaɗa ɗum ɗa ƴetta o lawnu noon no liggore kadi wallu worsak no yaaji kono waddete ko biyeji a ƴettat euro lomba naggam noɗi jaarini noɗi ɓurdir ni siko sefa min puɗɗorta ko temedere mbaɗa 1000 francs mbaɗa 2000 mbaɗa 5000 mbaɗa 10000 haw ƴetta couleur fof o ƴettat hen so ƴetti couleur fof noon ngal doñorgal wonno ngal liggorte aɗa wawi wadde sabunde totta neɗɗo ina looto ina wawi wattede condi neɗɗo ina looto wallahi tallahi kala ko natɗa e mum ma yaltu hen te ko worsak jawɗo mbo alda e dillere ne waɗi ɓayre kadi ko liggorte ɗemgal mbeewa a ƴeewi mawɓe fuutanko e men ngola mbiyatno neɗɗo suka rento ñamde ɗemgal mbeewa saabu mbeewa kalɗo ñalli waali andeyna ɗo ɗum kadi ina liggore ɓayre kono noon alhamdulillah ɗum fof ko sekkere kala mo jokki amen so Allah jaaɓi inchallah ma en jotto hen so tawi ko banggue nooɓo noon nooɓo kam min ceerno Amadou wallahi ana man ana yaw immorto arato tan min nomma ala min mi watta noon ɓurani kam tan ko gonɗo e suudu dewgal donkuɗo jooɗade woni ko debbo woni ko gorko ene waɗi nooɓo ganduɗa hoorema wondata kala bo mbaɗɗa ɗum wadde ko condi won ko watte hen totta debbo lawƴira yeeso makko so wondi hen e gorko makko ha o maaya gorko makko wawa accudemo te gorko makko adi wonta fijoyde e debbo goɗɗo so kadi ko gorko waɗi ɗum kadi debbo makko adi wonta fij kala timɗo mo wina fijja e makko nafata hoore mum wonta gorko ko waddata e nooɓo ina waɗi nooɓo noon kadi ko baaji mbatte gila e barkeje ha e ɓokke ha e boyle kono ɗum kam ɓurani kam tan min ko ganduɗa hoorema ko wonɓe suudu dewgal wo illa jiiɗa resde debbo o yima oɗo ko baylo oɗo ko naggam te pourta diine yarani noon on kadi somin jokkodiri inchallahu taala mamin ballodiri hen nooɓo kam komi indini ɗum joni e debbo mo ganduɗa hoorema wawa ƴettude ɓesgu ɗum kadi ko e joni jeeya e gorko kadi debbo kadi donkuɗo resede lamdimi ɗum ko guruuje fodde duuɓi ma sa addani kam guruuje fodde duuɓi ma inchallah nde wiyete balɗe nogasi go'o ma heb gorko so haaji Allah inchallah bisimillah so haaji Allah inchallah ko hojomaji men kuuɓi koto banggue kayitaji jiɗɗo yaltude leydi walla gonɗo caggal leydi ina yiɗi dañde toon kayitaji hojomaji men gasi ha laaɓi noon eyyi machallah banggue kayitaji kam ko ɗum caɗele wonande ɓesgu foof hande jaltuɗo sa neɗɗo waɗi gadda yeehi kadi lartoyi koye hebde kayitaji arta e ɓesgu mum ɗum noon kam alhamdulillah komin andiraɓe ɗum komin liggortoɓe ɗum ne waɗi ɓe ganduɗa hoorema sa waɗaniɓe listihara tan a ƴewaniɓe alhaali mabɓe a haalniɓe sadak mabɓe saabu fulɓe wi kala mbo andi sadak mum duwaw mum webtat kalna ɗum sadak kuji ɗi watta ma surtout e banggue caɗele kayitaji woni hen ko gonɗo toon ronkidañ kayitaji
woni ko gonɗo ɗo nayi ɗiɗanno kala en ko mbawɗa kayitaji kadi ina bokki e liggey mumen ganduɗa hoorema wona ɓooyi amen inchallah so tawi liggey o timmi min tottima traitement o waɗiri no min mbimani so timmina haaji Allah inchallah kayitaji ma newo so haaji Allah ɗum kam wona ko satti e banggue amen konngol ma mbaynigo e ayawa habdirde Pindi TV a rewino ɗo kono kadi a reftiti ɗo holko mbiyata yeeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV yettere Allah no feewi mbiɗo ɓe yetta mbiɗo juuro famille men fof eɗen jaala kadi oɗo xew kewɗo hanki to Tiwawon en jaali famille si fof machallah sehilami men e bandiraɓe wonɓe toon fof yo Allah yurmo yaafo gardiɗo yo Allah hañbo aljanna ko ɗacci ko kadi yo Allah wat hen barke gartanamin e tonggode ɗe eyyi tonggode manam numéro ji ɗi e nokku o numéro ji ɗi bisimilla ko 77 418 68 81 numéro goɗɗo o 77 553 13 40 553 13 40 hebdemi noon na ɗeesi sattude seeɗa nde wonno ko liggeyam lamdi ɗum te kadi banggue ƴeewgalam nde wonno neɗɗo foof saɗa naata e makko no mbimini wat feere ganda huddam makko e rawhan makko e rabu rawhan makko hol kanko woni hombo ɗum noon lamdi ko ƴeewgal te kadi hay ɗannal saɗa yaaha ina aɗa suɓane e ñalɗi yangu ñalngu ɓuuri moƴƴude ƴeewgal kadi ko noon minen ni ɓurata ƴewru tan ko ñalngu altine e ñalngu alhames surtout ko listihar ko noon siko ƴeewgal ramlu kadi ko noon eyyi ɗum ɗon foof machallah yimɓe pamira noon mbo noddi heɓani tan woppanam vocal mamin jaaboma te ma en liggodir inchallah so haaji Allah en calmini bandiraɓe fulɓe foof en ñaago kadi oɗo Pindi TV yo Allah wanbo télé mo ganduɗa vraiment ko ɗum nafoore fulɓe foof nafoore aduna foof machallah aduna foof noon daara en calmini kala bandirawo men mo ganduɗa rema en gandimo e oɗo télé mi yiiɗa innude inde saabu yimɓe kadi jiiɗi ko sutura ko noon on calminama onon foof on juurama ko ce bandirawo moon almudo moon machallah ceerno Amadou Gangue rewnoɗo weddade yoga e konngudi so tawi woodi ko rawani hen lawol ngal ɗon ko sababude insan ko neɗɗo tan al insanu nisyanun assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en paami ko on woni ceerno Amadou Gangue gando kadi ni joɗɗo gandal en teskima kadi ni konngudi mum ceniɗi laaɓɗi nde tawno haala so tawi yalti tan nanama famete tigui koɗo haala ina ƴooga kadi ɗo selli wonani en beelamma o tawte ko West Foire tonggode makko ko 77 418 68 81 malla mbaɗa 77 553 13 40 toon to caggal to mi wi ko jinne ɓe gummi ko dow walla ko less ko kamɓe kedno toon to mbaɗa feere ha jiiɗen Allah jarama on jarama yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama